Jehovah sawodi yade kameto yade deda salmina jolam balejo mo jom bakorombal Jehovah sawodi yade kameto yade bede salmina jolam balejo jom bakorombal sona debbo na maaje ina jolayla na ina mutay lugge ina yabay leydi na welo kaaje ma debbo lomto jol wonde ñande ɗum ko non so ɗum yiɗi wonde fayni ɗum ko non ko jaadi wala landa min mbiyo ba ko jonta mi jonta tan min mbiyo ba ko wala ñande fitide wala ɗo programme nangi programme mo neski programme mo kan legal hay hono mabbe Allah ko be teddi ko ni nyako Allah ya dum balle mo dina ka jaara ko ni mali ci hala no jiru programme ade ko be salmi ko ko inde mo yatori mo ni programme ko ti enen ko wa mi ma ni ala kula ma noddude noto we ban sa noddi dem noto am kadi vraiment yetti Allah kadi en jetta Allah so bital ma dum ko garde non non ko doni wadde ken baawa ko mbawdum ko en darot hen parce que hande ko non gonni fu non gonni nyan non gonni baab kambe jomi nati wonde jaari gebe non gotti jaari gebe kambe gotti hobbe parce que enen ngari enen tawi no fori feeri fo non badiden no fontiri en fo kadi non di dogalle assalamu alaikum salmi an salmi tamba jogi salmi badir cham fa e gumide non ko galle jaari men noti o programme o jaarbe non ko sugu Allah en al mum julbe mbaɗen ɗum bio organisé mbaɗen ɗum bio programme pour sen jettima taw ko mbatten ko taw yaade public o weltano en par ce que sa umminima hunde a faye e nder hunde yara ko payta o yara ne jaɓɓani nda par ce que sa umminima hunde ko taw arsuɗuma ala en walla koye ɗum ɗo fandare ma ala en ɗum yarata yesso ɗum ñaagi ɗum Allah ko moƴƴere ñaagi ɗen Allah ko fandare kadi ha joni kadi moƴƴen inchallah par ce que mbaɗɗen ko déplacé gumbiɗen ƴella garɗen mo ha yagal hayre ɓe teddinen ɓe bismimen ɓe jarni men enen koye men ha joni en dasata teddugal ngal en donora koye ngal e dow koye men par ce que teddugal data ma neɗɗo ko dimbu par ce que wonde dimmo weeɓani dimmo ko dimbagu ma ko golle e balle e mbawku ma e needi ma e toddugal ma par ce que neɗɗo so itti rondima hunde a fota rontude ɗum so wona jettiɗal koɗa e hoolare ɓe mbaɗiri en ɗo salmini on basir thiam on félicitations no haala ko siwi quoi tolko fonna haala en o haali haalaɓe jeeru quoi ko enen kam hakkude men ɓeɗo wona hannde ko ɓooyi quoi kadi ko hunde jigani kila wona hannde ko nangodirde tiiɗani o ɓuuri tiidi aɗum fof yimɓe nangodir nangodiri yaka battodiren wawi wonde kadi ñawaten Allah tan en puɗɗirima bisimillahi arahmani rahim ndi jeppitira alhamdulillahi rabbil alamin o heddi o vraiment yooɗi weeli quoi sile weele ko kalɗa e programme programme vraiment alhamdulillahi rabbil alamin quoi ko di fof weltare quoi vraiment fedde ande hoorema vraiment min mbawi ngal jarnadeɓe weltanadeɓe quoi ha tenti legal hayre quoi vraiment hande min beltima normal vraiment ɓe mbaɗi min invitation donc fedde pende sar ari notanade fedde ande hoorema donc mi ñaagui Allah e nelaɗo mum rek yo yaaru yesso on paamide donc hande ko weltare mawde kadi ko tan quoi donc min beltanimama doole mum Nour Dembélé pularo ano Nour Dembélé assalamu alaikum ok jaajëf waay do fedde pende sar hande ko minen gewiraɗo e fedde
andu hoorema andu hoorema andu hoorema wona hande noon fuɗɗi noon kala ko yonti weeɓat mataw ko hande jokkodiral ngal ko ɓooyi tan ngol watti laabi ɗiɗi hamin gara ɗo min ñaagui Allah ko yo yaaru yesso donc monsieur Sow kadi fof an e hoorema min beltanima jetta Allah min jetta nelaɗo mum ka moƴƴo quoi min jetta onon ardiɓe fof neɗɗo noon kala ko dañi aduna yettu Allah yetta yimmune baw mum min beltanima on min beltinima ha sirtima oɗo monsieur Sow gorko mo ƴella palal dande maayo omo darani kertil ha no feewi toujours kanko ko affaire pulago omo darini pulago donc mi ñaagui Allah tedduɗo towɗo rek yo Allah wurne ha kaaba leñol fulɓe ngol fof ne weltanima quoi donc fedde ki andu hoorema kamɓene kadi tamit aussi ko noon par ce que ɓe meeɗa jidde fedde Penda Sarr e ñalawma goto quoi donc min mbawi ñagade Allah rek yo Allah nawro ɗum yeeso kanko woni tedduɗo towɗo poɗɗo ñaagede donc monsieur Sow
AMD Production, reportage, réalisateur, tout produit film, mariage, baptême, cérémonie, culture, théâtre et téléfilm. Contactez 77 931 95 12.